weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to lekseyba gorgol to sintian jakiri to agrisa to hudallayi to ɗalhaya to mafondu to lojjola to lobbudo barogala to jingue jeeri to jeeriyala tumbere to awoynata to teccana ko on takkusan juula ha to dol ceerno haadi sito jowol ha to galle ceerno ha to galle dia amadou yousouf to jowole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie festival culturel mo jowola e gardugola hoorejo leydi ɗi Mouhamed Cheikh El Ghazouani puɗɗiɗo guila ñalawma hanki o ene jokki ha ñalawma janggo e nder jowola gueɗe ɗe kala ne jaari ha no hannirta ni ma en ketto hen cimtola musidɗo men général Bari to leydi Sénégal ma en jaaha e nder Kolda commune mo Kolda teskima tigui e nder jammaji ɗiɗi sakkitiɗi ɗi yoga e bamude tawateɗe e nder commune he yoga e guenare tawa tigui kene ubbita ɗe hen ko terɗe maɓini itta ɗe hen ko bamule ne mbaɗa gueɗe kewɗe gueɗe kamtorinde guila ko fati e fitishaji ha e guiriguiriji kala to leydi Mali ko poste de contrôle wuuro witego Dioba e nder tawe tigui e nder Kulikoro ko kañuma waɗa jangu yimɓe tato mbarmi hen autoji kewɗi duppama hen to leydi Cameroun batu semak woni communauté des africains centrale mbaɗi tigui batu mabɓe to Yaoundé e nder leydi Cameroun e oɗo saaha joni sawru gorle gardi go fedde nde arti e juuɗe Théodore Faustin gardiɗo leydi Centrafrique to leydi Centrafrique to ne ko gonɗo ko goto e mawɓe diine Isayankoɓe moy martaba cardinal biteɗo cardinal Dieudonné Zampalanga kañuma biftuno aljuma hanki o kono o woppitama aseda hande o to leydi Algérie ko ministre mabɓe des affaires étrangères kañum waɗa limogé te leydi kabruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Russie to leydi Slovaquie ha to dowlaci tentuɗi Amérique bisimilla mone kerki hotondirte joni piren pacciren ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi ko jaadino ɓalawalla e danwal kala ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde sappo e tati fin yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenere fin yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗino wirumani ko famdi kala temedere fin yalta ma ha laaɓa ceerno Djibisi ene safra rewɓe hewɓe rewɓe sattoraɓe dewle rewɓe dartoraɓe e rewɓe ronkuɓe ɓesdude kala ronkuɓe sowade ceerno Djibisi ene yarani worɓe wonduɓe rafi goragu e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biteɗe muuɗa hirda ko yeddi ƴeewa ko ƴettat joni jiituɗa hoorema hano hannirtani ceerno Djibisi ene jogui pegge e usula pewnade bawɗe nelde kala leydi e kala continent ko ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji ceerno Djibisi ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi ƴeewoɓe ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴeewoɓe visa ji e dendagal ɓena yiɗɓe embauche kala ceerno Djibisi ene andina dendagal kilineɓe mum kala to neɗɗo wawi wonde e kala leydi e kala continent so tawi on jokkodiri safaruji ma e leɗɗe ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni ceerno Djibisi ko labde reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wenkaw hay mbuɗa yoɓani so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seyɗineji bahlide hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djibisi ne andina dendagal kilineɓe mum caggal nde waɗi tour e nder leydi Sénégal e oɗo so ha joni o arti mo tawi to base makko mawɗo to Nouakchott légal netteka kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djibisi numéro makko ko 47 22 80 84 kañum kadi woni numéro makko WhatsApp omo golloɗo ɗon kadi emi yii kone wiye ceerno Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 kala donkuɗo hebde ceerno Djibisi so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno kanko keɓɗani
ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kiline mum kadi ha tengte tawateɓe nder leydi Sénégal wonde base makko tawateɗo to Djoum base o ne golla hano hannirta ni ene tawe ɗon almudo makko ne wiye ceerno Djiby Déme ceerno Djiby Déme ne tawe to base makko ko Djoum to leegal biyetegal Wuladu Beeri Sara Djouma Mouridana kala jiɗɗo hebde ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal wonɓe leydi Sénégal kala jokkodirɗo e makko so tawi won leɗɗe yiiɗi ƴettirde e banggue leydi Sénégal omo wawi wadde ɗum e ceerno Djiby Déme ƴetta leɗɗe mum e safruji mum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara sa rokkimo indema inde nene maɗa o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni wonɓe noon e nder leydi Sénégal dendagal yiɗɓe waɗanede e nder leydi Sénégal kala jiɗɗo waɗanede ko fati e listihara jomuma ko temedde nayyi CFA so tawi noon ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu e dendagal leyɗele zone franc fof ko temedde nayyi CFA numéro makko weeva ko 77 653 03 77 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden danɗo faade makko. ciggam nangue wulgue diaw are moɗon addemon e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi Turquie ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame battiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heeb kaaƴe glace ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congelan ma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turquie taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turquie kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woyduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woyduma ko temedere métaire ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigo ji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tangode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma musidɓe tedduɓe funna hirnangue rewoy worgo sahale baleri jam koy are meɗena jam garɗo men ko kiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñawmo joƴƴiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel teyya point com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi
so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto Centrafrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe baddene dando faade gorel tayya cafloro ɗena jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyrr-biir sappo e jeetati lewru mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habruji moon e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗorɗen hono mbiruɗen gardidi kabruji men guila ñalawma hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati fuɗɗima festival culturel taw ko pine e wuro jowola sare tawa kadi e gardugol horejo leydi Mohamed Cheikh la Ghazouani golle ɗe noon enen jokki ha ñalawma hande o ma en ketto hen noon cimtola musidɗo men sehli men hono général Bari assalamu aleykum wa rahmatullah rahmatullahi taala wa barakatuhu weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ceerno meɗen ceerno Ghalii Abuu Bah a salminama juurama yettama ha joni eɗen goni ɗo henne jowol wuro ganni jowol gandanɗa hoorema wuro rokkago teddugal jowol kadi dañgo gandanɗa hoorema ko weeɓani ko fotino président de la république ko joni eɗen gonɗo e midi ko joni o yalti wuro ngo omo yaɓani kahayɗi caggal ɗum o ƴetta vol makko fat noksot ko wona ɗum ko Ghalii Abuu Bah caggal hanki kikiɗa e ndo ummati radio o fayi ɗon hayre o fayi ko maayo cubalagu ngu yalti caggal ɗum o fayi koto pulagu to wonande dilloɓe to banggue gaynaka ɓen foof jalti baali e cosanuji e fina tawaji foof yaltinama toon e pijirloji ko fate lambaji caggal ɗum ndo ummati ɗon nde o fofti galle makko ha jamma o waɗa soirée artistique dendagal fina tawaji Fouta e dendagal finaji tawaji leydi ndi pop yaltinama toon ko toon président o wonde meɗen ha 2 heures matin caggal ɗum o fayi résidence makko ɗo e jowol to galle Ama Youssouf ɗo e caggal ɗum ɗo joni eɗen goni e 10 heures ko joni o yalti wuuro ngo ɗum noon kadi kanko président Mohamed Cheikh Ghazouani o teddini Foutankoɓe o teddini kadi lappol palol dare maayo foof ɗum noon eɗen mbiyamo Allah jarama o jarama kono noon ko yidde artude e gandanɗa hoorema e gueɗe payedinɗe baɗaɗe ɗo henne au niveau commune de Diowol e holko waɗa hen e holko heeɓa hen e gandanɗa hoorema e nguɗo jillu walla e ngolɗo kolol holko heeɓa hen e oɗo festival ina heeɓa hen gandanɗa hoorema gueɗe payedinɗe en kaali hanki ko fate projet ji surtout ndema e gaynaka ƴillide ɗum ɗo e nder commune de Diowol nde wonnoon commune o wuuri koye ndema wuuri koye gaynaka o haali o wi wonde ɓe mbaɗa projet ji gandanɗa hoorema important ko wonno ɗo koko fate ndema e gaynaka ma wurtina ha ɓeydo wurde ko wona ɗum ko yenna hande o ma won temedde joyi famille e gandanɗa hoorema suɓama e nder commune de Diowol so tawi en garti hen ne waɗi guure nogas donc ɓen temedde joyi famille cuɓaɗo goto foof heeɓi guura muɗum gandanɗa hoorema ha timmi ko wona ɗum o haɗani ɗo no fayi koto banggue coopératif aji yimɓe ardiɓe ko fate jardin ngaji remoɓe ɗo mone mabɓe foof e coopératif aji dendagal gonɗi ɗo e nder commune Diowol coopératif foof heeɓi ballal muɗum kadi aussi ha yetti o haɗan ɗon ministre de la santé nan ɗon ministre de l' éducation nan ɗon donc min dendagal ministére uji gonɗo e leydi e kamɓe foof hande ɓen ɗo goto foof won ko yiiɗi wadde ɗo watte hono koko fuɗɗoto inchallah rabbi ma continue ɗum noon
maɗum jokku ha joni général Bari en certani ñalawma hanki ko ñalawma aljuma eɗen gandi ñalawma aljuma ko ñalawma mawɗo no fewi wonande julɓe e alal juma hanki o eɗen jiiɗi haalande en hol activité ji ko hoore leydi ndi waɗi beele ko ɗon e jowol he o juuli juma makko e caggal juulal juma makko walla ko adi juulal juma makko holko o waɗi taw koto banggue gandanɗa o maɗa ko fati diine e nder jowol général Bari. Ghalii Abuu Bah salminama juurama yettama weltanama no fewi ko wona ɗum ko président de la république mawɗo leydi o hanki ko ɗo juuli aljuma ɗo e nder wuuro Jowol caggal ɗum o yilloyi toon to guenale Jowol o yilloyi juuroyi dendagal mayɓe julɓe wonɓe toon foof ko wona ɗum ko henne kanko président de la république omo watti hakkille makko tigui rigui e yimɓe wuurɓe e lappol palol-dare maayo omo watte mon hakkille no fewi kadi wi vraiment ma ɗo ƴellite ma ɗo fewne kala ko fate développement ji puɗɗi waɗe ɗo henne guila courant muɗum ha e ndiyam muɗum foof ma samɗo en puɗɗima yiide kam ko fate ndiyam e courant kadi aussi no wonno ɗo e nder Jowol he kono noon commune o foof heɓdano o wi inchallahu rabbi courant o ma yaaha o yetto e ɗum noon Ghalii Abuu Bah a salminama juurama yettama e kanko kadi président de la république kadi vraiment o teddini Fuutankoɓe o teddini kadi lappol palol-dare maayo par ce que ko waɗanen ko weeɓani ko wona ɗum ko kadi en jetti hono maire de la commune de Jowol Ly Oumar Abdoulaye e discours muɗum hanki payodinɗo discours muɗum hanki pattam laamu e ina haali hen kadi dendagal goƴaji commune o donc ɗum noon Allah jarama a jarama général Bari ɗo e Jowol. général Bari golle ma jooɗi peewi ha joni e nder leydi Mauritanie keddoɗen fedde taw ko fédération mauritanienne de boulangerie et de pâtisserie ko fedde rendinde ɓen fiyoɓe mburuji woni joom boulangerie joom fuuji boulangerie ji ha e waɗoɓe gatoji kala ɓe joɗinoma batu mabɓe ɓe joɗinoma batu mabɓe ñande alkamisa ɓennuɗo o e ñande alkamisa ɓennuɗo ne wiyata aljuma hanki o e nder batu he noon ɓe kolliri tigui wonde koɓe jogorɓe natande tikkere hofgo juuɗe wasde fiide mburu kayi ɓaade kayi gueɗe so tawi kayi ɗo e nden so tawi laamu ngu yurnitaki kayi hujjaji mabɓe ɗiɓe namdidi ɓe kolliri noon addantaɓe nadde nde ɗon tikkere hofko juuɗe noon ko laamu ngu wasde ɗum hormade gueɗe kewɗe ɗeɓe kalduno ko wayno wadde subventionné ko wayno farine e subventionné ko wayno carburant kala saabu eɗen gandi ɗen gueɗe so tiiɗi tan alay saago coggu mburu ngu loccol mburu tiiɗan no fewi ko ɗum saabi noon ɓe kolliri kamɓene mette mabɓe e nadde nde ɗon tikkere hofgo juuɗe ɓe kolliri noon hono noon hono ɓe siftinde on kolli siftinde on noon hono Zeynil Abidine ko kañum woni Zeynabou Cheikh kañum woni président de patronat mo leydi Mauritanie ko on noon ene jertina ene wiya tan Mauritanaɓe kala deccita hakkillaji men saabu kay omo andinaɓe wonde kay mburu ngakkata e nder leydi he kadi coggu mburu ɓeydota ko saabu ma kaldigal e pamodiral heeɓe hakkude laamu ngu e ɓeɗon fédération taw ko fédération fiyoɓe mburu e nder waɗoɓe pâtisserie e nder ha leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen leydi Mauritanie tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna goto e anduɓe taw ko ceernajo mawɗo gandaɗo gandinowo dartinoɗo kadi jangguinde Qouranul Karim e jangguinde sharia betinoɗo Mohamed Yahya Wul El Munja Mohamed Yahya Wul El Munjano jeeno koto wuuro wiyetengo Beled Tayyeba ene tawe nder commune mo Arsour Guite e nder département mo Aylega ko aljuma hanki sappo e jeeɗiɗi Mboye lew sappo e jeeɗiɗi Mboye o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeenayyi ko juuɗi capanɗe jeenayyi o yaltiri aduna sanɗaji kewɗi noon tawa ko ɓaarɓe heɓɓe suuraji mumen e heɓɓe tigui kayit men to banggue saria mbawi tigui yaltude e nder ngal ɗon duɗal makko mahadara biyeteɗo mahadara assafra ko mbiya tan yo Allah yurmomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahuma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu biyeteɗo Mohamed Ahmed Wul Mohamed Lamine o waɗi supervisé alkamisa ɓennuɗo o e tawtorede directeur général de la sécurité nationale hono général de division misqaru Wula Sidi uddidgol commissariat ji ɗiɗi kesi pula hen commissariat goto ko nder leegal tafraka zene taw ko commissariat de mineur woni sukaɓe tokosɓe taw ko saliɓe heddade e jimadi e kuule leydi ndi on commissariat ko ɓen toppiti commissariat goɗɗo noon waɗa inauguré koto leegal bitegal tujinina e nder secteur 22 zone tarhil
anda commissariat on non ko commissariat mo commissariat numéro 4 ko dum tigi woni ko wada tona e tawtorama nona yimbe hewbe tedi tiskama nona o dona commissariat udditaɗo so legal ata fraxena ta ko le commissariat des mineurs on non ko hubere towde hubere taw ko deux étages ko hubere de deux étages wonde wertango maggo non ko 517 mètres carrés taw golle de kala e budget golle de kala yalti koye budget direction générale de sécurité nationale mo leydi Mauritanie ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paadena avocat ji Ousmane Sonko woni hujjikintoɓe Ousmane Sonko ɓe bindi ɓatake faade hoorejo suudu ñawore de cour suprême hollirde tigui wonde ɓe jaadani ɓe jiiɗa biteɗo Amady Diouf noon kañum woni président de cour d'appel kalfinare ko faate ñawore hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang ɓe kolliri tigui ɓe jiiɗa on halfine nde ɗon ñawore yidde mabɓe ko yo Amady Diouf yo itte haalaba goɗɗo lomtinemo e ñawore he saabu ɓe kolliri wonde kay ɓe paami kanko Amady Diouf o wurni ko on biteɗo Mame Mbaye Niang ɗamniɗo ñawdude Ousmane Sonko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisala leydi Sénégal teɓinoma yimɓe hewɓe tumaɓe kay helde e bonnude e wujjude gueɗe kewɗe taw ko gueɗe laamu e nder ka gena kala nder leydi hen e saaha seppoji bannoɗi ñande alkamisa bennuɗo o butikaji kewɗi noon e société ji bonnanoma hen bonande fakkide no fewi fodde ujunere temedde joyo nangganoma guila ñande alkamisa nde kono ha joni dangogol ngol ene jokki nangɗe ene jokki saabu kay e ballal dari halfina noon enquête o ko ɓen dadiɓe leydi ndi tawa kadi eɓe kutoro e kala saaha vidéo ji taw ko surveillance vidéo de surveillance tawateɗi yoga e butikaji kelaɗi ha e beddaji mawɗi e booli mawɗi tawateɗi e nder Dakar kala e oɗo saaha joni a faali ɗina camaraji de surveillance ko hen ɓe mbawat tigui darde heɓe mbawa andidde heɓtinde ɓen waɗɓe ɗen gueɗe ɓe jaaha ɓe teɓoyo ɗumen jomumen ndewne lawol ha joni ko leydi Sénégal keɗɗene jeen ha to Kolda gueɗe commune mo Kolda gueɗe kamtorinde mbaɗi tigui e nder bamule mo commune mo Kolda ko sagataɓe noon ɓe cuwa andede kañumen tigui gari caga jamma e nder ɗeɗo balɗe ɗiɗi sakkiriɗe ɓe naata jammaji ɗi e nder bamule e nder commune he ɓe mbawa ubbidde yoga e gabriji ɓe ubbita ɗumen ɗi hen ɓe itta terɗe ko wayno ƴiye mayɓe yoga hen kadi e gabriji kewɗi kadi ɓe ubba hen gueɗe kamtorinde no fewi ta ko gueɗe golle ko wayno tigui guilay fétichage guilay talki ha e kala ko wiyete piɓi e gueɗe kamtorinde no fewi tawamane ubba e yoga e bamule enquête jaajo noon udditama hen hono commissaire gardiɗo commissariat central mo commune mo Kolda tini o holliri tigui wonde ɓiɗi sabade ɗon gueɗe ko yoga e ɗen bamule wata jogade éclairage public wata jogade lampaji tawa to jamma ari ɗiɗi mbawa yobnade kamɓe woɓɓeɓe ɗe gueɗe noon ɓe kewi tigui ɗaɓuɗam fuyi tigui pour fidde nde ɗon niɓɓere ɓe mbawa nade ɗen bamule ɓe mbaɗa gueɗe kamtorinde badini yimɓe koldanaɓe kala kolliri hen metti mumen no fewi teskama kadi woodi audio ji puɗɗiɗi circude réseaux sociaux ji wonde hono ɗen gueɗe kadi mbaɗi tigui to sadila so tawi en keeɓi hen ko laaɓi ma en gartu hen ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Siré Clédor halli ko hujjiyanke Ousmane Sonko wona celluɗo ɗo saaha kala guila alkamisa ɓennuɗo ñande audience Ousmane Sonko nde ko guila nden o wanno pikkuno crise noon e nder audience he Ousmane Sonko ne waɗno prise e wonno ko pikkuno guila nden o pikkuno crise guila nde noon o tawa kadi koye saaha ñawore hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang o addanoma noon o antirno ko nder Dakar caggal teskede noon wonde tigui cellal ngal ne ngakki no fewi ko ɗon tigui o waɗama évacué e leydi France ha joni kabaruji men nder leydi Sénégal luttuɗen to Kolda hono Malika Dieng kañum woni commissaire gardiɗo commissariat central mo Kolda kanko e dadiɓe makko ɓe teɓima kene ɓuura kiloji nogas drogue mo hinde chanvre indien ɓe teɓima kadi sagataɓe ɗiɗo taw ko dartonoɓe wadde trafiquant drogue o ko ñande aljuma 16 ene wiyata ñande jamma 16 ne wiyata 17 lewru mars gonɗen ɗum ko nden tigui ɓe teeɓi ɓeɗon sagataɓe trafiquant ji drogue taw gonno ko dow motoji mumen ɗe hinde Jakarta kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe jeeya koto weeli gara ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Ousmane Sonko mawɗo Pastef ene tawe juuɗe safroɓe
safroɓe to clinique walla to suudu safrindu wiyetendu suma o holliri noon gila ñande alkamisa nde gendarmeɓe kay luftunomo e nder oto makko taw kay ko yan ndolago mbaydi jolnimo tigui e werla mumen mo hinde blende gila nden noon omo teski musalla cattude no fewi to banggue reedu makko ha to banggue becce makko kala holliri e kala saaha omo ronka fofde hen kanko Aliouna Tine noon ko mawɗo catala bitegal tiktaka kañum ko tiktaka Africa jomam santara o waɗi ɓatake windande makko o windi ɗum ɓatake makko noon o windi koye hello makko tutera faade horejo leydi Sénégal Macky Sall omo ñaguiri ɗum saabu Allah noon saabu neɗɗagal nde wawa tigui weɓnande e nawnande kayen ko yamirore ha Ousmane Sonko wawa tigui yaltinede leydi ndi nawe caggal leydi e mbadi safaruji ha joni koye on fannu keddoɗen Aminata Touré ɓuuri lornidde ko Mimi Touré gondunoɗo ɗeɗo saaha kadi ɗo duuɓi kala e Macky Sall e oɗo saaha joni ɓortuɗo on ɓorni wutte lundiyankagala o teskama tigui o waɗi jillu makko kanko to suudu safriddu ndu suma taw to Ousmane Sonko antirto nayimo toon noon ko salminde Ousmane Sonko e hollirde soutien makko faade e muɗuma e hollirde omo yaadi e muɗuma o holliri noon on namdima noon kanko Aminata Touré ɓuuri hollirde Mimi Touré nde enquête jaaƴe wawata waɗede ko ɓuuri yawde ko Ousmane ɓuuri yawde kayim ko Ousmane Sonko kadi no Ousmane Sonko nanguira e ndolago jolna tigui e wata gendarmeɓe o wi gueɗe baɗi ni ngalano e nder ha leydi Sénégal kadi ko gueɗe nawroji ɓawa démocratie leydi Sénégal leydi Sénégal wiyetenode kay ko kañum tigui woni modèle ɓurɗo wadde kay garɗude to banggue démocratie e nder Afrique Sonko noon woyi soko waytoto e kala saaha ko musalla reedu e musalla kay ɗon kuuɗe fofde e banggue becce hollirde kay guila nde ñande alkamisa faade oɗo saaha joni ko ɗum woni ko musatamo omo tawe tigui e juuɗe aljuma hanki o noon yimɓe hewɓe taw ko yaade makko gari tigui ha tigui natirde hôpital mo Samu e yeeso hôpital hen ko ɗon tigui ñalli gam yidde hollirde soutien men wonde ene jaade makko hande janggo kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal keddoɗen e nder fitinaji ko fate procès Ousmane Sonko bannoɗo ñande alkamisa ɓenɗo ɗo ko agent municipal goto biyetenoɗo Daouda Fall kañum wasi hen fitade mum to legal Medina ngal Dakar enquête police noon holliri tigui wonde ko hayre wedda ko ɗum woni ko yane makko to yeeso centre commercial mo Tilena o waɗama noon o waɗanoma to Samu municipal o heeɓi toon safaruji makko gadani ko adi komo ɓennine to hôpital principal mo Dakar ko toon o hawri ela diala aljuma hanki o sanga 13h soit taw noon andede tawaɗɓe ɗeɗon gueɗe enquête noon jokki hen ba makko noon yeddi ha sori ladde yimɓe hewɓe noon kolliri wonde o warta ko tumedemo ko nervis Daouda darademo babiraɗo noon holliri tigui darademo yeeso mairie to gollotoɗo gam rende mairie ndi o golloto ndi ɗum addantama wonde nervis holliri kadi to suudu safridu to nde ɓe idi tigui namdademo nde o adda toon noon beele tigui ko neɗɗo Sonko so tawi ko neɗɗo Sonko ko ɗon ɓe cafrata ɗum so tawi noon wona neɗɗo Sonko eɓe leela huccude e muɗum wona konguɗam ko konguɗi jinnaɗo makko kanko biyetenoɗo Daouda Fall ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeeyan ha to Ziguinchor ne falde Ziguinchor kala dille mawɗe mbaɗi toon guila alkamisa dille ɗe kadi ne jokki ha oɗo saaha joni ma en ketto musidɗo men seydi men Amadou Saka Kébé assalamu aleykum rahmatullah. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɗo Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi guila hecciyanki fewde hande ina wayno Ziguinchor kañum de deƴani gari ɓe gara hakkude policeji ɗi e ɓeydo sukaɓe ɓe ina wayno hanki kadi waɗi belsuɓe no fewi to banggal laamu ngo waɗi belsuɓe to banggal sukaɓe ɓe kamɓe noon ɓe nandama holko waɗi ɗum ɗo ɓe mbi ɓe goppata hande ɓe goppata janggo ɗon ɗo leader maɓe Ousmane Sonko ina belsi so wona nawe caggal leydi holɗum safroyi ina wayno hecci hanki sappo e jeeɗiɗo suka jaggama hanki kadi sappo e ɗiɗo kadi jaggama ɗum noon garmi gara ina woodi hakkude ɓeɗo sukaɓe e nguɗo laamu so tawi no mima ɗon jehen to e département Sédhiou
holton ummade Senoba fewde Ziguinchor lawol ngol hankide ina wayno ɓe mbaari ɗum kamɓe mandina wamde fanaɓe to gadde ma 11h subaka ha yettanma 1h ñalawma oto yahani oto artani ɗum noon ɓe kolliti ɓe goppata hande ɓe goppata janggo so wona leader mabɓe o nawe caggal leydi wawa safrede nde woni 1h nden no ɓe goppi ɓe mbi ko haaɓe juuloya juma ɓe garta ɓe kontina ɗum noon waɗi caɗele hanki ɗo ngol ɗo lawol ɗum noon eɗen gandi e konngol atab sane kanko de ardiɓe holɗum kamɓe Pastef naɓe wonɓe ɗo henna ɓe ɗum noon mandina wandi fa ina wayno kamɓe de ɓe mbaari lawol ngol route kadi Marsassoum ina wayno Marsassoum kadi ummade Ziguinchor fewde Marsassoum barama ummade Marsassoum fewde Sédhiou kadi ina wayno barama ɗum noon tuggande ɓe ɗon ha yitti Bounkiling yittetma Bignona koko baara ɗum no ɓe kolliti kamɓe de ɓeeɗo sukaɓe ɓe goppata hande ɓe goppata janggo ha jaam wawa dañede so wona Ousmane Sonko nawe caggal leydi safre ɗum tan wawata woppinde ɓe ɗeɗo gueɗe subaka fof koɓe dawɓe ɗum noon laamu ngu police ji ɗi mbine padde ɓe terre o ɗum noon woni en oɗo nokku omo dilli no feewi ɗum noon Weltare TV musidɗo Amadou Issa Keɓe gorko mbotto kabruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkude de Ghalii Abuu Bah yo Allah ko walde jaam allahumma amina seydi Keɓe yo Allah wisan en ndiyam salligue eɗen mbiya tan ɓen waɗoɓe seppoji mumen yo andu yo gandu kala basɗo hen fittade mum ko kañum tan perdata kala gañiɗo hen kadi nawetake caggal leydi laamu ngu kadi walla kadi ɓen ɓeɓe daranto hay goto darata kono jomum nawira caggal leydi habaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen guila Mali noon taƴodiri ha laaɓi leydi France sehilodiri cehilagal kesala ɓeydi cehilagal mum e leydi Russie kala ñalawma noon teskama e kala ñalawma teskama tigui walla kala saaha teskama kamɓe koninkoɓe leydi Mali eɓe mbawa ƴellitade no fewi to banggue matériel joni kadi ɓe keeɓi ko avion ngaji kesi pula taw ko avion ngaji de guerre wondude drone aji woni avion on Tokson kono gondani e pilote taw ko drone aji de reconnaissance e drone aji combat kala kesi pula ummoriɗiɓe taw wondude équipement taw ummoriɓe koto leydi Russie ko chef suprême des armées mo leydi ndi taw kadi kañum woni hoorejo leydi Mali hono colonel Azimi Koïta kañum tigui ardi cérémonie ko fati e dokkirgol coktirɗe ɗiɗon avion ngaji to boowal laaɗe diwoje ngala président Modibo Keïta ngal Modibo Keïta o rokkiri coktirɗe ɗe noon chef d'état major de l'armée de l'air hono général de division Aliou Boya Diarra o rokkiri ɗum coktirɗe ɗiɗon avion ngaji ɗi hinde aéronef ɗum wonno tigui huñande alkamisa sappo e jeegoma lewru mboya ndu ngenɗu to pavillon présidentiel aéroport international président Modibo Keïta e tawtorede hooreja goɗɗe leydi ndi hono colonel Azim hono colonel hono sukono hono tawtorede hono hooreja goɗɗe leydi ndi hono Choguel Kokala Maïga wondude e hooreje CNT woni conseil national de transition hono colonel Malick Diaw e ministre de la défense et des anciens combattants Sadio Camara e yimɓe gouvernement hewɓe wonɓe kaɓirɗe ɗe noon e kaɓirɗe ɗe noon e laaɗe diwoje ɗe kala ummoriɓe koto leydi Russie pilotaji taw ko koninkoɓe leydi Mali mbawi tigui ƴettude ɗeɗon laaɗe diwoje ɓe mbaɗi tigui ɓe ndiwniɗe e mbadi ƴewguel woni essaye ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni keddoɗen sebbitiɓe walla mbiyen joguitiɓe ha tedduɓe cuwa andeɗen mbaɗi tigui jangu mumen e poste de contrôle tawateɗo to wuuro witego Dioba tawatego e nder cercle mo kati région mo Kulikoro e dara région de région mo Kulikoro janggo ngu noon waɗi ko ñande jamma alkamisa ene wiyata aljuma hanki sappo e jeeɗiɗi lewru mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati Dioba noon en tawe sappo e joyi kilométre hakkude mum e kati bilan mo laamu leydi Mali rokkiri ko ni tigui bilan o lelri ɓe kolliri tigui wonde policier ji ɗiɗi mbarmi hen tawi kadi hen policier goto ne tampi sanne autoji tati duppama ha wonti laalere autoji ɗiɗi noon mbawi tigui fellede monti gudde taw ko kure pella e muɗuma hay goto noon wasani hen fittade mum ɓe kolliri kadi château d'eau tawteɗo ɗo no ɓe mbawi tigui yulde piyanɗe ɗe jani hen ha on château d'eau waɗi yulande mawde no fewi noon hollir tigui ɓeɗon koninkoɓe leydi ndi noon ɓe mbawi tigui riwtude ɓen seɓɓitiɓe walla watboniɓe ɓe diwtiɓe tigui haaɓe jaari ɓawo haaɓe jatiri ɓawo hay goto noon wasani hen fittandu muɗum habaruji men ɗemgal Pulaar jalten Afrique de l'Ouest ha laaɓa payen to
Africa central to leydi Cameroun semaka ko communauté économique des états de l'Afrique centrale ko feddere ndinne ɗeɗon leyɗele jeere nder Afrique centrale ko ɗen fedde noon ɓe kewi joɗade kala saaha batu mabɓe noon wayri joɗade kene wona joni duuɓi saabu ala ko saabino ɗum hanno nden jonde so wona rafi covid 19 ɓe joɗima batu mabɓe noon e nder Yaoundé e nder leydi Cameroun nde wonno kadi ko Paul Biya horejo leydi Cameroun kañum ardino ndeɗon fedde e nder jonde he noon sawru gorle wonnode e juuɗe Paul Biya ndu arti tigui e juuɗe oɗon biteɗo Faustin Théodora ko kañum ardi leydi Centrafrique e oɗo saaha joni o laatima président ngal ɗon catala bitegal semaka ɓe jewti hen toɓɓe kewɗe no feewi ha tengti noon e toɓɓe tewɓere noon ko fati e toɓɓere noon franc CFA yidde wayludeɓe franc CFA o nden toɓɓere noon haydara ala koɓe gayni hen ɓe kalfini toɓɓere nde noon jagorde mabɓe halfinaɓe ko fati économie et finance nde mbawata kaya joddade kala saaha juni to ndeɗon toɓɓere ɓe jewti ko feewi kadi ko fati e peeje ƴettade guila kay crise gonaɗo kay oɗo saaha joni crise mondial gonaɗo guila leydi Ukraine guerre mum hakkude mum e leydi Russie guila nden noon peeje ƴettade kay haɓe mbawi falade ɗiɗon crise aji ɓe jewtidi kadi toɓɓe kewɗe no feewi e nder jewtere mabɓe kadi ɓe jetti hen ɓe jarni ɓe mani hono horejo leydi transition leydi Tchad hono oɗon biyeteɗo Mouhamadou Idrissa Déby Itno gardiɗo leydi ndi oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui no ardori leydi ndi no ardori transition ni e ɗuma feewi no feewi ɓe mbiya ɗum tan yo jokku golle haalana transition ka wawa kostude e dow jamma e kisala koto Centrafrique paɗena goto e mawɓe diine isayankoɓe mo Centrafrique taw kadi komo martaba cardinal biyetenoɗo cardinal Dieudonné Zampalanga gonnoɗo e tourné mum taw ko tourné pastoral woni tigui yaade noɓe kewatde kala saaha yaade guure nde waajo yimɓe to banggue diine isayankala o diine isayankagala gonnoɗo e tourné mum e nder région haute koto ene tawe tigui e nder wuuro witego Wadda ko ɗon o bifta sagataɓe joguitiɓe ha teddi noon ko kañumen biftimo jaadino e makko ñande aljuma hanki o ɓen biftiɓeɓe noon ɓe namdino ko haalis kewɗe no feewi nde ɓe mbawata woppiddemo saabu kay ɓe namdino ko million ngaji 5 millions taw ko franc CFA ine sikka noon ko robelena taw ko jeeyaɓe catala bitengal CPC woni coalition des patriotes pour le changement ko kañumen biftimo o bifta ko do goto noon omo wonno e délégation makko koye ɓen o biftoɗa ko wayno évêque mo Bambiri e goɗɗo ko Kiré wuro witego Biram kamɓe kala noon ɓe goppitama subaka aseta hande o kamɓe kala ɓe goppitama ha laaɓi goppitgal ngol noon koye ballal kay kaldigal ministre hakkude muɗum noon e ɓeɗon pelle joguitiɓe ko kañumen tigui mbawi wona ministre kay ko ministre woni tigui mencede en lafaji mbulaji tawateɓe nder leydi Centrafrique kañumen tigui daari e kaldigal hakkude laamu ngu kay hakkude mumen e ɗen pelle ceɓɓitiɗe ha ɓe mbawi woppitede cardinal o noon caggal nde woppita ko ɗon jokki jillu makko tawa kadi mbiɗen ko e nder région e to banggue nord ouest ha leydi ndi jokkude toon visite aji makko tourné makko pastoral ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Algérie paɗen Albert Majid Abdallah Majid Tebboune ko kañum woni hoorejo leydi Algérie o wayli seeɗa gouvernement makko o waɗino limogé guirñal alkamisa sappo e jeegom lewru mars gonɗen ndu ɓe jagorgal makko kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele biteɗo Ramtana biteɗo Ramtana Lamrama dowluɗo no feewi e nder leydi hen lomtimo joni ko biteɗo Ahmed Attefan ko neɗɗo dawrugol gandal no feewi o meeɗino kadi ardade on poste ɗum wonno ko guila 1996 ha 1999 o suwa eɗo saaha noon e saaha e garno wonno ko e saaha laamu biyeteneɗo Limana Zerwala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men jolama jaɓɓiri to leydi Russie paɗen CPI woni cour pénal international ɓe kolliri aljuma hanki sappo e jeeɗiɗi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasata woni lewru gonɗen ɗum ɓe mbaɗi tigui biyeteɗo Vladimir Poutine horejo leydi Russie ɓe mbaɗe makko oɗo saaha joni ko wiyete mandat d'arrêt noon woni tigui haɗedemo yaltude walla to yiya kala nde o nanguete ɗum noon tawa kadi wona kanko goto noon kanko debbo goɗɗo ne wiye madame Maria Alexeyevna Belova on noon ko kañum woni commissaire présidentiel au droit de l'enfant nder leydi Russie ɓe mbaɗa noon mandat d'arrêt noon ko sababu kay jogade responsabilité mabɓe e crime aji kewɗi baɗaɗi e nder guerre e nder leydi Ukraine hakkude leydi Ukraine e leydi Russie
koto leydi Slovaquie paɗen laamu Slovaquie ɓe kolliri tigui maɓe ballit sappo tati avion de guerre avion ngaji guerre ɗi hinde sachera mirage sachera MiG 29 tawi kadi ko fabrication soviétique maɓe ballit ɗuma to laamu leydi Ukraine wawde kay habtade hano hannirta ni leydi Russie ko aljuma hanki noon ɓe ɓayyini oɗon kabaru ɓe laati so ɗum laatima noon ɓe laato leydi ɗiɗi ɓiiri kay caggal leydi Pologne waddude balal mum e ndiɗon mbaadi gam yidde kay ɓeydude sembeji ɗi leydi Ukraine ɓe kolliri kadi maɓe noddu toon maɓe noddu leydi Ukraine systéme de défense anti aérienne kobo woni tigui machine aji tawa ko machine aji jaɓɓotoji e kala saaha bomboji bedɗaɗi dow walla avion ngaji beyoji e nder leydi he tawa alda e yamirore kala maɓe mbawa waddude ɗum leydi Ukraine koto dowlaji tentuɗi Amérique udditena kabaruji men Donald Trump gonnoɗo horejo dowlaji tentuɗi Amérique o holliri tigui wonde kabaru ɓoccitima e systéme justice mo leydi dowlaji tentuɗi Amérique wawi tigui yettade e nofuru makko on kabaru noon ko nande kay walla hebdemo kabaru wonde ñande nogasi go lewru mars gonɗen ndu laamu Joe Biden koɓe yiɗɓe nangudemo kanko Donald Trump o waɗi erago noon dendagal yimɓe makko e yaadiɓe makko kala nde mbawa tigui jippade boli mbaɗa seppoji men kadamo nanguede kanko goto noon ɗum o nanguira noon taɓe kolliri tigui o foti nanguirede noon o foti ñawirede noon koko fati kayen ko sonnodemo deƴƴere goto actrice uji woni zo film ji taw ko film pornographique uji biteɗo Stormy Daniel mennoɗo kaymo menno jokkodirde o soccidiri terre hono no holliri enquête aji ɗi o soodino noon deƴƴere muɗum o yeeni ɗum haalis kewɗo yo sukko wasa haalde hen haydara e ndina jeenade noon ɗum wonno ko guila 2016 o yeenino on noon 130 000 taw ko dollar américain kanko Donald Trump ɓiyeɗen o yerima dendagal yimɓe makko kala nde jippoto e boli mbaɗa seppoji mumen siftinde on noon Donald Trump gonnoɗo hoorejo leydi ndi o holliri tigui wonde ko jinnoɗo gembitade ko jiɗɗo gembitade won tigui o jeeya biriji taw ko ƴamtoɓe lefol laamu en 2024 so tawi noon ko tuma e makko ko hakkude makko kay oɗon actrice zo film ji pornographique so ɗum laatima ene wayno Donald Trump nokki longere mum ummorde e laamu dowlaji dettuɗi Amérique musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sil moon Ghalii Abuu Bah e ɗoftene kabaruji nder leydi Mauritanie to Jowol hono ko correspondant men général Bari ene nanggani to Ziguinchor ko Amadou Isaka Kebe ene nanggani en karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sil men Saydou Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.